Ñaabola, e ñaabola. Bola, a waray lan, an goo miino rondi welo, lootiri ɗum taw. Dari, kondu rondu ma ngu puccu poore. An Ñaabola iɗa wiññini goy, hakkunde ma e Allah. A gayni. Milan ni Ñaabola. An aduna da suttude fondorino. Accu hakke, a gayni. Milan ni. Voilà. Min, sulmu sulmure ko woni kon ka hoɗo ɗo. Mi lanni ronkude. A faami? Jooni non, no woodi leyɗeele ɗen ka yeeye. Ameriki no waali, Faransi no waali, Australie no waali. Jooni ndu veloru an ɗo. Hila en anndi. Kaaƴe no woodi ɗo, Mamou ɗo haa Konakiri. Mi rondoto no fiyata pineeje ɗen tufo. Si mi hewti Konakiri, lan anndi ndu ɗo ndu laɓay lan haa kan fokkiti ton. Ittu hunduko maa ko ŋiyan. Ŋaaɓoola sansu. Ŋaaɓoola waylo. Ŋaaɓoola sansu. Ŋaaɓoola waylo. Ndu welooru ɗo, ɗum ko koto. Et pourtant ko ɓiɗɗo. Est-ce que na ɓiɗɗo ɓeyon dow ɗo jee ndu welooru? Mi yahay fes sigoy. Mi yahay. Hey. Min kawɗo men waynondiri. Ŋaaɓoola. Mi yahay fes. Accu, honto ɓeyngu ma woni? Acca mo honto? Mi yahi goy, mi yahay. Acca sonnaajo ma honto? I anndi ɗo. Ɗo fof ka mi ɓuri hoolaade, mi halfiniima mo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye jama. Ŋaaɓoola. Naam. A feeti? Mi feeta, mi halfiniima. Ƴettu. Ŋaaɓoola ɗum ɗo mi yettoto chef quartier on few. Ɓe ni lan hari a feeti kono hene na lan. Hey, yilti, feƴƴi, feƴƴi. Accu mi yaha. Min yaha yilto. Ŋaaɓoola konto rondotoɗaa ndu veloru yaha hakkunde ma Allah. A hettay, yow, a hettay si Allah jaɓi. Ayyey, ɓayde sikkude wonko ka quartier ɗo. Yow, a hettay si Allah jaɓi. Bip, bip. Eh, kankan jooni na toyama zere kore. Ene goɗɗo e ɓay caangol yeeso ɗo ko yarane. Ah, caangol no pottiɗo seeɗa. Eh, ko hoɗo ɗo hoɗo ɗo? Ah, ko yeeso ɗo seeɗa men. Dara, mi waɗi mo ne, mi yiɗi ka amen ɗo, kono mi anndaa ɗum si tedditirta. No woɗɗi seeɗa. O, ɓeya ko yeeso mi sikki. Mi wata goɗɗo yiyam mi yiltito ɓaawo. Onon kadi ko on ayɓe am. On jaaraama. Ko yeeso min sikki. Awa, Allah reeno. Onon kadi Allah reeno. Awa, yaye seeɗa nani. Onon kadi on jaaraama nani. On jaaraama. Eyi, si ko yennore min kadi mi yettike. Awa. Ngal kawtal no sikka haray woti ko fatturu ɗo. Ɓe sikka woti ko bareru, paspasu no yimɓe tiitu hakkunde ngal. Non, mais huwondire fes hakkunde Allah. On annde na mi fatturu aduna. Billahi. Ay, koye pomme de terre o ɗo kadi. Mi waɗa Allah wanno ɗum hannde ɗum anga heewi. Ɓe sokkike ɗum ɗo fof. E ala. Mi annda hono watta ɓe. Billahi. Ko ɗum watta jooni. Ay, mo ɓe. Billahi. Hakkunde ngal. Mi hekki haa danande fof ɗum annike. Yimɓe ɓe no wawi ɗo lume lume. Ƴettam, ƴettam, ɗum haji. Hakkunde ngal. Mi ɗo fay ko goɗɗo. Eh, on wa. Ah, ay, non, he, accitam. Bungali acciti, acciti ɗum. Dara, bungali accitu ɗum. Acciti. Hakkunde ngal, accitu, accitu, accitu. Hakkunde ngal. Eh. Ko ɗum waɗuma? Accu tan, accu tan. Problème ji ma heewi tew. Problème ji men heewi. Quartier ɗo. Ngesa ɓe ma dow to, nayi ma ɗi immike ɗo yehi bonnoy dow ton. Ko ɗum ɓe ari ka. Ah, min tawi bas. Ko min woni ka nder nayi ɗin, ko min naate boy macci ɗi yehi ton. Ko min. A bonna nayi ɓe naatewi? Non, we, la, haɓora. Ko min naati e boɓi nayi ɗi, min yehi ka min bonni. Ah, bon. Donc a wawata haɓɓugol nayi ma ɗi haa ɗi yoora ken? Si nagge wotere maayi ɗo, a maaya mokko, ma gase namma. Fof no wonde fii. Eh, mi tawi pas, mi tawi pas, mi tawi pas, hakkunde am. Eyi. D'accord. Mi tawi pas. Nanga, ino nan, ko min ni. Ñande. Wiye bungali, nanga, ko min ni, mi tawi pas. A tawi? Ah, ah. A tawi? Eyi. Problème ala. He. He, sira ko ambe ɗum wonde fii, ino. Ino, yaw nanga, mema. Ino. Awa min non, ko hoɗo ɗo. Mi haalante ko min anndi fii ɗo. Si Allah jaɓi. Nayi ma ɗi fof mi yeytay ɗi, mi anndaa si ɗa hooli. Yeyta ɗi? Yeytay ɗi. Fa soɗɗi. Fa soɗɗi nayi. Fa soɗɗi nayi. Mi tawi. Ko an tawi lan ko. A piyay lan ɗo? Way. A piyay lan ɗo? Ay, mi weñete. Eh? Mi weña ma. Wallahi, mi weñi. Eh. Eh, Sira Ñele. Non, c'est bon. Eh, Allah, ɓernande yoni. Sira Ñele. Sira Ñele. Eh, voilà, addanante an nan. Adana ndiyan ɗan. Adana. E baabe, onon kadi ɗo wondi e sonjo ko quartier ɗo fof ko no mi nandi. Eyi kan mi wotta o bare wobbo wampa wobbo. E baabe, ko hoɗo ɗo fof ko no mi nandi hito mum. Onon mi on okkata lan ko mi wona. Mi hokkira wobbo waba wobbo waba war. Hakkunde Allah mi tewi pas. Hannde kadi jogondiri ɗo. Billahi. Ko pungali ari ukki en ɗo. Mi ukkay pungalije makko ɗen ɗe fuññude. Mi roñay ɗe fof poyya. Ko fiiɗi nayi on o ukki ɗo. Nayi ho nagge honge. Abala abala. E Allah giɗo. An kadi aɗa ta foti yahay furkanno yaw. Ya mi rokki fima. No rattude rattude. Ta fijiran fendu. Mor. So, hey, hakkunde Allah. E bone. Hakkunde Allah. Yala wolde hunde. Kaw Pungali. Kaw Pungali, mi noddirima janngoy. A wowlu mi nana ka ko no waɗi. He Kaw Pungali, ayni a sanzali o somma hiɗa metti fii. Kaw Pungali, ko fii ŋaaɓoola mi woni ma yewtude. Fii ŋaaɓoola. Kaw Pungali, ñande miɗo iwde ka koto tala e ley to, mi fotti e ŋaaɓoola, himo rondani ma vélo, wo kanko mo fokkiti hakkunde Faransi, Amérique. Hakkunde ma e Allah, haa hannde on to yiɗa ɗum. Wowta pineeje ɗen bonu, kaaƴe ɗen bonnay pineeje makko ɗen. Anndi ko no waɗi? On fof woni feetuɓe. A faamaali? An tigi ɗa anndi ŋaaɓoola ka? Eɗa anndi Samba ka? Miɗo anndi Samba e siraaɓe makko. Voilà, anndi ko nanduɗi coodata. Ɓen ɗo ɓe alaa hakkille. Pellat na mere ñande anndi min fotti e makko, himo waɗani. Anndi min, so a yi fayda, ay, ça fait combien de mois alaa layude ɗo? Mi wayri yo. Mi yiino ɗo. Eyi. Faala ɓe accangol hoɗo ngon ɗo quoi. Parce que ko nayi tun Allah addani en ɗo. Hakkil fof si alaa. A faami? So a yi Samba noon, no diwto. So a yi mawɗo no diwto, no fuyta, no diwto, no coowo, no. No, wota yow jikke ma yon few. Wota yow jikke ma yon. Koto Pungali. Mi wondiran e yangi ankin. Depuis iwɗon e yo ngal diiwal. Duuɓi hayre. Accu, no woodi ko wolnama. Ade ko ni an kadi. Anndi jaga a tawa hay wargol ɗi biyan leyɗe. E astafurlah. Oh, astafurlah. Itte haala mum. Astafurlah. Koto Pungali. Si miɗo tawa. He koto Pungali. Honto mbewa man ban? Honto mbewa man ban? Acce no mi yeto. Sakkitoru ɗo ko mi wari, ko mi sakkiti ɗum anade ɗo. Ŋaaɓoola. Hari jooni, ñande o ñande soori aray ka makko. Mo wujji beye nayi. Ñande o ñande. A walla mi hetta mbewa man ban. Hari ɓeyngu makko no soki. A walla lan mi hetta mbewa man ban. To Pungali acce yandi woto waɗan ɗum mi jeeji on. Min mi alaa e ɗin piiji. Miɗo feewi. Fii Allah. Jooni hay si ko kun ɗo mi yeeya jooni mi jonta. Ɓorto kun, ɓorto. Ɓorto kun. To Pungali to waɗan ɗum. Ɓorto kun. To Pungali fii Allah to waɗan ɗum. To Pungali. Ɓorto, hay mbanno ɓortoto. Ɓorto mba. To Pungali fii Allah to waɗan ɗum. Fii Allah acce jooni. A yaw. A laawi a lowaaki nan. Mi alaa mo wolande. Ɗuman. Ko ɗum waɗuma? O piila, o barminila, o yenni on, woni o ñando en ɗo, o waɗa on ko duggu bare. Hey! O yalti on ni wone, wo onon kon fattu. Ah! Awa fattu heewi ka saare ɗo. Fattu heewi ka saare ɗo. Ko Sira Pakke salo defugol. O inna kanko alaa ko mi alaa mo waɗde. Sina Allah sali min kadi Sira Pakke hannde si mi yi'ii mo mi ronkii mo ittude hoore. O inna lan ey. Baaba no mi anndiri on non. No mi anndiri on non. Baaba, baaba, ko tension o, ko tension o. Baaba. Miɗo jambi on ngal daafuwal ɗo fus ngal ɓokkanaa lan. Jam. problème. Ñalawma ko problème. Ko ɗo min mi gerdata. Ɗo habbola taw. E ɗo habbola. Ko honto woni? Honto, honto? Honto? Mo ko suudu. Mo ka suudu? Awa min mi heɓi ñalaande. Baabe no yaltiri on noon taw ngaccu baabe. Gabola. Baabe ko waray lan. No, habbola, ko honto woni? Baabe taw waray noon. Baabe lan noon. Woy. Baabe no ngandi kala keje mon nen. Bonnude o yiyaali mo taw. Taw bonnude o yiyaali. Ko honto woni? Habbe noon. Jippine température mo on taw bonnude o yiyaali mo taw. No mi andiri on noon. Fii Allah baabe. No habbola nde, habbola. Andi, wota naatu ɗo e poste gollan ɗo, ɓay mi yehi to mi ŋaaɓay mo. Hakkunde ngal baabe, no ɓe ŋaaɓori noon, ko noon ɓe yilti ɓe beppini la, wona ɓe ŋaaɓori no ɓe piya la, haa mi ŋaaɓo no ɓe ŋaaɓori noon. Hakkunde ngal baabe. Ɓe ŋaaɓay mo ko heddi ko waɗe ñama. Won kadi ñande o nange o e fof ŋaaɓay. Si Allah jaɓi, si mi maaya norde, bela ɓe ko yeɓe ŋaaɓa, ɓe ŋaaɓa. Waɗe karateji bonde baabe. Ah, honto woni? Hakkunde ngal, honto woni? Honto? Baabe, imme ɗon may. Imme may, min kadi o waɗi ɗon no entraînement, baabe. Imme may. Accere ni. May. Habbo, mi tiwnani mo. Accere. Mi waray o. May no. Mi yeddi ɗum. May. Mi waray o. Tawi ko fusina ko wonde. Kanko min. Oui. Ye, dari, oui. Ye, oui. Ko ƴiƴam. Oui. Habbo man. Wa musini. Ko ƴiƴam woni ga. Musini la ngore de. Ah, baba, baba. Habbo mi fitta, habbo mi fitta. Habbo la. Oui. Baabe, wo waray la. Habbo mi fitta. Ko ŋaaɓo la luttude ko. Immo may, immo may. En ŋaaɓi ni hannde, immo. Hannde en ŋaaɓay mo. Haɓɓo may. May. Haɓɓo may, may. May. Hay so o baabe. Non, non. Yo, ko kanko ŋa. May. Mo la ŋaaɓude. May baabe. Mo. Kadi mo tawi lan ɗo si ronki mo sappude on tigi nala dey. Koni sa accani ɓe, ɓe ƴewa e ma. Jon non are, awa are soppindira, are. Voilà. Are, are. Voilà. Are. Awa, ɗo, ɗo. Baabe. Are. Dara min, a wawata ɗum. Ah, are. A wawata ɗum. Baba na feti. Ah, voilà. Are, are. A wawata ɗum, he. Yani mi. Min kono feti, min na. An. Are. Ah, a wawata ɗum, billahi. Baabe, ngare, ngare, ko jippe. Ngare. Baabe, ngare, ko bobi. Ah, o bonni hunduko ko. Ah, wonani haalde. Hey. May, immo may. Immo may. Immo. Immo may. Ba langa. Ka. Ko ɓiɗɗo ma ni ka. Ko ɓiɗɗo ma ni de. Oh, ko ɓiɗɗo ma ka. Oh, ko fii baaba ma. Andi. Baaba ma ni no yaw ila. Haɓɓola de, ta yaw. Wota yaw de. Haɓɓola. Arma. Dabo de, dabo. Daro, haɓɓo may. Bi. Hey! Mi. Haɓɓo, mi waray. Mi waray o. Ko min sujita, hakkude am. Ɓay tun o feetaano. Mi waray. O feetaano, o ari o lotisi ko parcelle. Min seedata. Voilà. O feetaano. O ari o lotisi. Ko min woni baaba. O ari o lotisi parcelle o. Armay. Armay. Min seeday. Min seedata baaba. Armay. O lotisata parcelle o. Min mi wondata. Voilà. Kaw Kunngali. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Yo. Yo on anndi. O jiwo mo ƴettuɗon fallindirɗo lan e mum. Min seeday fes. Si min seedaali, ko sariya on seendata men. E fes. Si min seedaali, sariya on seenday men. Ko honɗum waɗi? Parce que nde comon camaare makko, honɗum waɗi kadi? Ono ñande ɓe ko haala. O sella. Baabe makko kadi, feetere nden kay no memmini. E selfie baa makko. Mori Samba, on ko feetuɗo non. Ko son dikkira en jooni. Ko honɗum waɗi? Min non mi heeto on ɓen mawɓe ɓe feeta. Ɓen ɓe feeta, ɓe accana. Ɓe accana de, min non si ɓe ɗaɓɓitilan ko illa ŋaaɓola ko mi ŋaaɓay ɓe haa moƴƴa ɓe yiya. Ko isira e ma non ka? Mi wowla yaade, ɗum anndaa fijeegal alaa tun, ko ngal naa fijeegal wonen e lorrude. Ko ɗum waɗi. Ko ɗum waɗi terte ngal escroc-yaagal ɗo. Yiya goonga ka wowlon goonga ka. A susataa memminaade ɗo. Aɗa fuɗɗike wonde escroc-yaagal. Ko esira e ma, quel que soit, ko waɗu ma, ko waɗu ma, ko ya muñño, a faami? Parce que ko dewgal woni hakkunde mon. Eh? A tawi nde an wawi. Si tawi woni o yahi yewto no tuyɗa no yahi. Si tawi ko naafikiyaagal nga jokke haajuuji mo, mi jokka haajuuji am. Mi yewtay mo, mi yewtay mo. Min ko naafikiyaagal nga woni mi yiɗa. Yaha e wowla ɗon ɓe. Si ɓe tawi ɓe feeti, min naa mi bonnata feetere maɓɓe nden. Si ɓe feeti, min lan feeti ɓuri ɓe. A faami? Eyo. Min lan feeti ɓuri ɓe de, si ɓe fijiri lan mi waɗa ɓe masiibo. Si mi waɗi ɓe masiibo ɗo, acce nani. Ɗon hara min mi tawaaka de. Iɗon tawa de, kono, kono. Waɗi ɓe to masiibo. Ko onon haɓɓi haɓɓe, ko onon haɓɓi haɓɓere gol hakkunde amen. Ko onon de haɓɓi. So yahaali walluɗon men, mi waɗindira e tana. Jiwo wi'i mo feeti. Baabe makko wi'i no feeti. Min ŋaaɓola, mi holla ɓe min ila feeti ɓuri ɓe. Si ɓe fijiri lan, si ɓe fijiri lan. No, hey, no. Si mi yennaali, si mi yennaali ɓernde nde ɓuttata, ko ɗo mi wawata yennugol. Kono na sira ma no yennata. Mi yennay, no, mi yennay. Mi wowlay, mi wowlay. Ma mi yenna. Ma mi yenna. Mawɗo waɗaaki. C'est bon. Mawɗo ngeraaki. C'est bon, jooni, yew, yew. O waɗaaki fes. Yew, jooni mi yaha mi yiida e maɓɓe, yew jooni. No hannde kay ɓernde nde memminike. Mi yiida e maɓɓe jooni, mi yiida e. Way. Mi yiida e maɓɓe. Ka fala mi iro ɗo min kadi. O sokkaaka noppi am. Hi? Yeyi, yew, yew, yew kama. A waade kawtude feetuɓe tu. Awa min naata la wangalani no min. Mi haala. Ade ka hay faali taw. Mi la wangalani. Hay faali. So ko yiɗo mayre fus. Na Mamadou. O, jooni menen e laamu ngu men yahay men ka sariya men yewta. Ɓay fii honɗum? E esiraaɓe am ɓe yihi ɓe ɗuyti, kono mi kadi mi holla ɓe miɗo feeti ɓuri ɓe, mi mankata ɓe ko e respect. Kono noon si ɓe accaali mo e nder men mankindiray. Jiwo on naatata ka suudu, o naatata, o naatata. Imo ɓuri lan sembude. Alla dan ɗon nanngude lan ka suudu ɗon, o waray lan. O, jooni meɗen salliya ɗo. Kikiɗe fof fotta salliya ɗo. Men o salliya, men ya sumbala ko mawnde. Mi waɗata ɗum, si miɗo waɗa ɗum ko mi eyi, mi waɗata. O yahata ton. Jiwo on, ɓay na yo waran. On mo mi yi'i ɗon, ɗum fota wa daafuwal. Mi wakkilaaki. Awa. Min mi hakkaaka taw. Min mi wonda e kudde, hay mono ila nande miɗo wondi e barke. Mi ƴetta on, mi waɗata. Si yala yo lancondire ton haa ka faamondira wo, ko ɗum waɗetee. Yo lancondire. Kon ɗum waɗi? Sira Bakke. Sira Bakke yo. Naa ko to Ŋaaɓoola. Kori jangande kadi a weeta. Kadi ŋaaɓitiran doy. Was. Onon a weetaali. Sira Bakke, Sira Bakke. Kori jangande kadi. Sira Bakke. Baabe ma o wakkili kargol yennala. An wo baabe ma o aro yennan mi haa yennan mi ley linke. Kono ko to Ŋaaɓoola. Kono ngadi innude o ŋaaɓay lan ka ƴirtuɗon piiɗon lan. Kalla mari mawɓe. Ko goonga, na mere si yimɓe mi o tugula gerantako. Ii, awa anndi onon kadi men on gerantako. A wonda yimɓe ɓen sikkay ko yiɓɓe ma, mais ko ayɓe ma. Ko ɗum giɗo gaño wondotako. Wondotako few. Kono onon kadi neɓatara on feƴƴiti to. Yo min baabe ma no wayarde on lagga ɓe hollana hiɓe feeti. Supporta baabe ma kadi. Aro yennon lan. Ɓe lattiɗani ɗa walano lan. Ɓe lattiɗani miɗo yiɗo ma. Ɓe lattiɗani ala ko mi waɗantama nder ɗo. Ko soobey ɗo yiɗi lan. Hiɗa anndi miɗo yiɗu ma. Miɗo yiɗu ma. A so tawi ɗo yiɗi lan, haalane lan, piyata lan hannde kadi. Min, ɗa anndi min mi piyatama. Si baabe ma ari holli lan hiɓe feeti, min kadi mi holla ɓe hilan feeti ɓuri ɓe. A faami? Si ɓe waawi waɗde luwa, kaka galle maɓɓe. Si ɓe ari ka Kono so wolirino moggo hara on diwi frontière on. Trop c'est trop. Frontière on to. Fo ɗon dari ke innugol ɓe ko men baabe ngan no feeti, ɗon waawi inde baabe ngan min no feeti. Ko min wonɗa wolande français. Na ɗum mi nani ɓe wola ley ga wo trop c'est trop. Eyo, jooni ko nanta français ɓe no wola wara wiya lan ɗum min. Min mi moodi ma. Wiya lan trop c'est trop. Min trop c'est trop. Ko Ŋaaɓoola, ɗon anndi min inne hi. Min o mo soti ɗon o wata lan sonkande. Parce que ɗon anndi mama soɗo mon jaɓaɗo fewde. Ɓewno koɗo mon ɓe hoɗo go ɓe jombi. Mi tawi pas. Awa ɗum noon tete lance. Mi tawi pas. Sombere mon de. Tete lance kon non. Sombere am min. Na non de ko to Ŋaaɓoola. Sombere am min. Sombere. Ko to Ŋaaɓoola hakke joɗɗen ɗo ɓay hannde on en tigi on haaldi e welditi. Miɗa en discute. On tigi no anndi la yiɗi. Sira Pakke. Sira Pakke. Yeyi, tawte jeyi so fe 10. Hannde noon, e kono poɗaare no wadde to ka sagan e yeeyude. Kam woni powdude toon? Mais waɗe pa on gootum mi yiya. Mi holla min kadi lan ittude pa on kam. Kesimani on. Awa kellu. Abbe lan noon mi yimana on nani. Kellu, kellu. Amulancoɗa. Si min ni amulancoɗa noon ko min jeyi. Awa. Amulancoɗa. Ko min jeyi. Amulancoɗa. Ko min jeyi. Seeki seeka. Hey. Inne ko min jeyi. Awa. Awa min yimanela. Amulancoɗa ko min jeyi. Amulancoɗa ko min jeyi. Seeki seeka ko min jeyi. Janngo mi luɓata sa turu yilan ko. Waɗi, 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 waɗi. Mi sali, mi sali, mi sali. Amulancoɗa ko min jeyi. Min jeyi, seeki seeka ko min jeyi. Janngo mi luɓata. Abo, oy, mi ɓuri on. Abo, abo. Abo. Amulancoɗa ko min jeyi. Seeki seeka ko min jeyi. Janngo mi luɓata. Woy, ye, jooni noon o yurnoto lan. Ye! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye! Oyi, mi ekkitoy namugol. Ɓeɗo balɗe ɗe mon ɗen kam, e sono to fala kam, so wiɗo kadi marde façon. E jiwo! E jiwo! Kon jam. E jagga ko sippordu to na wattade yalta. Ye, o laɓata kilo tiru leyga. A waɗa kilo tiru ko tanani. Meme. Meme yo. Mi awli ley tum. Photoji ɗi no tirrolan gauche à droite. Ye, photoji ɗi ala perkil ɗi. Subhanallah. He. Tawi noon ko photoji ɗi ala perkil fa Allah mo yettike. Accu mi ya fewndo ɗo. Ah, min ɓay Allah hokki lan moodi. Ŋaaɓoola, jooni mi yaha ko suudu men ŋaaɓoo toon. Billa, o tawata ɗo hay gooto so nami hannde. Ala o wiya. Jogginde gudde, nan ɗum kini. Hey! Awa, habbola, a baƴaali taw, habbo. Habbola. Habbola. Sottu suudu ma, sottu, e maydama. Suudu nokki, sottu. He. Jooɗi. Jooɗo wora, jooɗo. Jooɗi ka, jooɗo. Jooɗo, e Allah, a jii, jooɗo. E Allah, aru ga, e. Min mi yii goɗɗum ɗo hannde. Mi yii ɗo hannde goɗɗo ka dunkire ley ɗo. Billahi. Billahi. Billahi, mi yii goɗɗum ɗo hannde. Mina yewde, hay ka dunkire, moodi koñekeɗa. Hakkunde Allah. Ko ɗon mi yaha mi fotta ma e jinnawiiji. Ma ndaa sina ngi halkuno oya. Kuma pay kun ley ɗo. Mi fotti e majji. Hey. Ko ko mi dogata ɗo fof, mi fuyto haa mi hewti ɗo. Hakke man kulol. Min anndi noon, ko anndi ko on watten jooni. E min mini ɗum ɗo ka saare ɗo. Min mi lanni ma paade. Min mi yehi fes, mi eggay ɗo woni. Anndi. An a feeti moodi. Min mi lanni ɗo jinnaar fi Allah. Hakkunde Allah mi lanni hulde. Ko jinna watte jiɗinni, ko ɗi teeɗoto goɗɗo e bunnaar. Mi anndaa sine namma. To ndu wari ɗo, ndu lowote min. Iwen ɗo nani. Lowo e ma kam, min mi anndaa fi. Jinna no ɗo. Jinna wakke on kadi. Min yindu hen kam. Hindu on heewi ka saare ɗo. Hakkunde Allah. Min hannde. Habbala. Adi. Wakke on naati. Waɗi. Kan. Habbala. Abi. Kono no lan dogande. Mamu won dogude. Mi anda. Won no waɗi. Mon Samba. Hey, ari, hey, o jiwo na ɓiɗɗo ɓe on dow ɗo ni. Ko wonda de jinnaaru. Ɓiɗɗo on bo. Ari, ari ga. No, ɓiɗɗo on bo. Aru ga. Walla ɓe ko dogini. Dow ɗo. Ko ɓiɗɗo ma. Na kanko ni. O jiwne akun ɗon janɗi ɗo ko wonda de jinnaaru. Ari ga. Mawɓe he kono, sinano sabu hannde wa, mi pentike noon hannde. Walla lan dogande. Mimi, a taw mi soofino. Ari ga. Ah, non, o taw mi soofino e tuuba. O, an, a wallila, a jaaraama. Ko ɗum waɗi? Ko goɗɗo ni. Wala ba ko, ka ko ni. Ko goɗɗo. O, na mi goɗɗo. Awa heno la memi. Habbolan de. Moodi. O feeti la. Woy, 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 kitag. Sinano darego. Ko ɓiɗɗo on boni. Na ɓiɗɗo moodi Alseyni on ɗo ni. Ɓiɗɗo Alseyni. Ɓiɗɗo Alseyni. Ah, moodi immi, immi an kadi feetingol hoore ma fi Allah. Ɓiɗɗo Alseyni on geri hami beebi. Ɓiɗɗo Alseyni geri ha mi soofi ka tuuba. A jaaraama jiwo. Ko ni net. Honto, honto jotto? Yo joɗɗo o moodi. Honto jotto, jetti. O geri hami beebi, bi mi dogi ɗo. Acciti, iti, iti. Min a wata joɗa ɗo, accita. Ɗo jo. Ay, ɗo no nangi. Ɗo no nangi. Ɗo no nangi. Ɗo no nangi. Ko ɗo woni. Ɗo no nangi. Ɗo no nangi. Oh, mi annda hannde sa fala kala warde. Wara no. Ɓeysta fala wake, wara. Abdo, wara, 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 wara. Wara no, wara la kisa, wara la. Wara, accita. Awa, accita. Accirano on kidi kidi, accirano. So accirano. Haalite, haalite. Ndara o ko jinnar ni o, mi hoolaki on. Ami, ami moɗa yo. Ka an kadi. Mi felle ɗum, mi yaay. Yo, yo, yo. A jaaraama. Jaaraama. Accitan ɗum, accitan. Accitan. An noon, yo hakkunde an si ko sogolo halkata yalla. Ya, a sogolo halkata yalla. Accitan. Min ko wata la majji, mi ko ma. O wata la majji. Accitan. Abbo. Accitan. Yo. Accitan. Faade ala e quartier, ɓe ɓurti. Woto mi teyi. Sa faala ko faala, we. Hakkunde an, e wa. Faala, e wa. Billahi. Billahi. Ayo makko waɗi complot. Yo nema. Haɓɓite, fillite, haɓɓite. Ne. Na fi gondiɗo. Owa kawte. Owa kawte. Kawte. Owa jon tum kufare. Merci. Voilà. Owa, owa. Owa, owa. Owa. Sa filma ko are ko. Owa. Filma yo. Come on. Allez, immo. Immo. Allez. Fuɗɗaade jooni hoore. Ayi ka. Jam kandino tun. Koto ŋaaɓoola golle maɓɓe o ko wettu mbimbi e ŋaaɓooɓe yalta. Si ɓe maayaani, min hoolotiray si Allah jaɓi. Haa non woni. Hollay ɓe ɓe jombi si ratta. He, nene bobo en. On to moodi ma woni? To moodi ma woni ŋaaɓoola, parce que hannde ko min hiidi wo o ŋaaɓay lan. O ŋaaɓay lan. On to woni? Hi? Nene ɓe ko nder kine. Ŋaaɓay lan. Nene ɓe ko nder kine. Ari sortaɓe nder ɗon. Nder ɗo yaltinaɓe. To anndi ko woni ɓeyngu ŋaaɓoola on. Hannde on ŋaaɓay lan haa mi jooɗo. Parce que baali mon ɗi yehi, yewi lan ngesa mban. On. Mi gayni. On gayni? Mi gayni. Onon e ndu kofuneeru mo nginnay kudayɓe jimɓe. Min tawi bas. Min tawi. Ɓe ngukke bunnaaji. Dammi ɗi yeey ɗum anni. Koto ŋaaɓola ɓe tawi bas. Son fijjiri ɓe si ɓe ara ɗo ɓe ŋaaɓa yo ɓuri ko ɓe ŋaaɓi. Ɓe sukkude ko mi bariro. Ɓe sukkude ko mi sogolo. Ara en sokkodira jooni. En sokkodira e mbabba. Ɓe sukkude ko mi sogolo. Mo ara en ɗo, mo ara en. Billahi. Hakkunde Allah mo ara en. Billahi. Fiya, bombon. Ko e amor dal sogolo. He. Kon fetima. Kon fetima. Kon ɗo handude mi. Kon to yurɗo. Miɗa ngiru golle ni, mi miɗa weela ni ha waywa sogoluru, andi ko. Hey, a defi. Golle hon toon ɗon ñiwde? Ko bale mi yuri ni, bale mi yuri tuppa. Bale ɗon laɓɓide gite ɗo fof. Hakkunde Allah, na ɗum. Mi ronki en. Hey, babe, hey. Ha? Hey, kono nange, hon toon ɗon ñiwde? Mi weelama jowa. Awa sokkola joni. Sokkola joni. Ano sokkola nde. Addani mi. Onon ɗo wonde e Sonko. Onon ɗo wonde e Sonko e o kadi. Mi sonkay. Mi sonkay mi. Mo weelama ma hekka. Mo weelama ma hekka. Mi hekkay. Mi hekkay. Addana mangoje ɗe mi ñaama. Addana ɓay mi yiɗo. Addana mangoje ɗe. Ɓe ko sogoloji ni. Ɓe andi ɓe warayno lan jakka. Si mi dogano ko ɓe warayno lan jakka. Andi ɓe wulata Allah. He. Ene, arrêta mangoje ɗe. Arrêta. Ɗo sonki. A gani? Addana ndiyam na mi soodo. Addu ndiyam na. Ay, ndiyam alaa ɗo. Addu, ndiyam alaa toon. Awa, ñaama e lan jooni, wadda ndiyam. Ka heɓuɗa o, addu. Addu, ka heɓuɗa o. Addu. Dari, gere am ukki ga leydi. Gere am ukki ga leydi. Kiccana a sokkoto e ma yehi. He, min le ko mi yehi dow gatti tugo ko ɗe ɗiɗi, ɗe ɗo tati mi heɓi. Layne noon, on ɗiɗi ko woote. Dafa ala barke. Dafa ala barke. Awa, si Allah jaɓi, min huwotiray. Tawi tun mi maayaali, en huwotiray. Min huwotiray, min huwotira kadi. So tawi tun mi maayaali, si Allah jaɓi. Miɗo anndi noon jinnaaji mon ni, so feren gen taki. O woli, o waɗi ni, o woli, o waɗi ni. Awa, min noon so gaccal ko ɗo mi waɗata ni. Mi coka, mi coka, mi cokito, on faami ka? Nene boobo. Duuɓi hayre o. Si Allah jaɓi, min heɓoodi ma ko ŋaaɓola ko meydi o, o ŋaaɓa e lan. Si Allah jaɓi. Ɓe ɗum no mettani o. Ndaari o duuɓi ereeru no bonnani lan, hanno mi gaynino hoccude tan. Kono si mi maayaali, naa ɗon gooto waɗi ɗum ko koto ŋaaɓata. Si ɓe ara ɗo hannde mi ŋaaɓa e ɓe ɓuri ko ɓe ŋaaɓi. Mi alaa wonde fus. Ɓay ɗum no metti. Jokki gollan kono ɓe ŋaaɓa e ɓe ɗo ɓe fof ma. Woyi, eɓe. Hakkunde ñallu. A waawataake. Hakkunde ñallu. Mi warde fey, mi wolanno. Hakkunde Allah, juuɗe ma no welni fen ɗo. Ngati min no tamemde, abal balɗe maɗa lanni, a anndala. Voilà, accita. A sokkoto jooni. Mi yettoma noon. Babe la, okke la, wotani ko nene ala ɗo hannde. Namo, nene ma, ko min yo hootu, ko maɓɓe. Nanga. Ɗale min yo ngokkitira gonja balle. Amma yo hootu sama. Buuɗi ala, a wonɓe aɓe ɗo ɓe hokko maccuɓe, ɓe ala buuɗi. Voilà. Min la yewno goɗɗo dow. Na noon ɗo yiyata goɗɗo kay mango jam. Ɗo, a ñaamata ɗo, ta faala naatoy. A anndi baabe ka bela. Na anndi baabe mum. Min mi annda. Feƴƴi ka suudu. Feƴƴu ka suudu. Feƴƴu ka suudu min. Ara ngokkorayno la wotere. Janngo mi defanta o. Amma. Janngo mi defanta mango billahi. Ɗum waɗa e law ma feƴƴu. Feƴƴu ala. Hakko na sa mbetta. Ta a tamemu nder ka, tamemu nder. Ko ɗum. Hakkunde ngal. Yaw, yaw. Feƴƴu. Mur. O jiwo ɗo faami jilla. A ɓura reedu, a ɓura reedu. Neegu. En maaya jooni. No hakka. Ma, nay menen ko fiide mangooje min. Ino ƴetti debbo photo wa da fuwal jonni mi. Hannde mi nangi on o wirtike yam. O wirtike. E jaka, ko ni neyruɗan ɓiɓɓe mon ɓen. Ko mi addi ka surto o wi pak. Ko mi addi o wi pak. Mi ala mi wola wi o min mi o tampini mo. Adde to. E acce, e acce fiya. Ko seeɗa ni ari wara jowan on ɗo. Mi annda so mi wartama jooni an. Ko mi wonɗo pere mayde hannde. A woni pere? Mi woni pere. Ok, ya. Ñaamen taw. Awa tan, ala no, ɓaawo ɗa woni pere. Hey, sira pakke ala ɗo go so fijiri lam. Ja, mi ñaamete jooni. Awa ñaamidire. Mi ñaamete jooni. Ah, ñaamidire. E ñaamidire. E ñaamidire. Kere ko ñanneɓe. Eh? An woni pere mayde. Ina ƴetti da fuy jonni mi. Ko mi ɗo mani o wi pak, o ƴetti o ɗeɓi o ñaami. Wala. A Awa, an so tawa haalde mo ɓuri yeey ndowru. Ii, ko ɗum? Billahi. Koto Samba no sofida. Wololo, ɓe sofida. Wololo. Koto Samba no sofida. Wololo, ɓe sofida. Wololo. Wololo. Fekke. Sofida. Fiɗe mangoje. Hakkunde Allah. Voilà, ɗo yo aru koya. Lanni. Nayi siraɓe mani. Lanni. Lanni. Nayi siraɓe mani hakkunde ma Allah. Voilà, min ɗo Saliou Wuro ɗo waɗa mi heelimo. Yo, wan. Yo, tappi. So wala tappude. Sokkotako mangoji an ɗin kan ɗo. In non ƴetta e boƴi mon ɗi. On ñamata mangoji. Abala, abala, abala. Ade. Ade. Mi anndu ɗo ngaray ɗo. Allah. Mango ko ɗo min soɗade. Siraɓe. Waren ɓe. Waren ɓe. Andi ɗo mettan mi, hakkunde Allah ɗo mettan mi. Billahi on fof. Ɗo mettan mi. Ɗo mettan mi. Mangoji an ɗen. Wata arde ɗo an. Wiye pungali. Wiye pungali. Pungali, wiye pungali. Pungali, wiye pungali. Pungali. Real, Barça, Real, Barça. Na Real Barça. Na ɗo, na gando. Voilà. Kette. Mo mi tawi ɗo mi waray. Hakkunde an. An non, mi ƴetta ɓiɗɗo on an. An o mi laway goɗɗum e ma. Si Allah on jaɓi, habbolan tun. Mi lannina huɓude fes, hakkunde Allah. Yo boɗɗi ɗi fof yonti. Mi yalta e tun o yalta. E hino no. E hino no mo hokki garkaleyaje ka hoɗo ɗo. Kono ella ala, sina Allah sali, sira pakke tawa e ɗo hannde. O tawata goto ɗo sina min. Awa ñan. O wiyata o annda lan. Si o tawi lan ɗo mi ronkimo soppude. Hara mi ronkumo soppude. Ko ngañanani ni, ina no. Mara mo soka suun non. Mo yaa gere keleyaje. Mi nanga mo, mi buyna mo. Baabe makko wiya mino ñaadi. Hara le hina ñaande. Sa acci ɓeyngu ma ka suudu. A yehi ilande ma weeti. Haa bimbiɗa gollude. Ko ya artu tawta ɓeyngu ma no suudu so kaaki. O soka suudu ngoya. O defaali. Mi ñaamaali. Miɗo weela. Na weele fof gayni soppude coppi mum. Waɗa sen. En nani? On nani? Ah, oui. Hay sinan to ngama. So watta 5 minutes, mo memata. Onon jama no sikka min kon feetuɗo e nder saare. O, min na, o nani? Andi kon wat jippine. Jippine, jippine, lon joni. Jippine, jippine. Jippine, woy. O wari la. Jippine. Jippine. Ala. Ngal non ngal ma, a wari la. Mi ala mem dande kadi. Mi ala mem dande kadi. La ilaha. Yoɓan, yoɓan. Yoɓan, si ande ma ya joni. Yoɓan fes. Jonne la mbuɗɗi. Jonne la mbuɗɗi. On fo, onon sikka ɗo feeti, min la mbuɗɗi on feeti. Voilà. Voilà. Jonne la mbuɗɗi. Voilà. Voilà. Ɗo non ɗan hande gari, sifade ɗon. On ɗan ko mo won. Non, mi jaɓata ɗum. Mi jaɓata ɗum. Watte to, watte dow, dow to. Walla watte. A yoɓa yoɓo. O huɓinan beccal. Sinano fi Allah. Hakkunde Allah, finano fi Allah. Mi merci tout. Mi howi ɗo haa mi ronki. Waɗi goɗɗo mara. ɗen mi addi ɗum fof hiɓe helde ɓe ƴetta ɓe ukkira ɓe huɓɓira yiite. Ay namar ko defire mi woni addu kon hina ko hoyre. Si mi addi mi howi ko fiwata baali an ni ma be yandi ya bonnanoya goɗɗo. Ay mi yiɗa problème. Min mi susata problème few. Ah, non. Jama on no metti fii. Hakkunde ngal. Ko waɗɗa o? Ko waɗɗa o? Waɗɗa. Hey, kono, hey, kono, koto ŋaaɓola. Hey, koto ŋaaɓola, hey, kono. Miɗo sutii lan. Hannde noon, hannde noon, ko waɗata kon ko ɗum tigi waɗi. Min ne on, ko waɗata kon ko ɗum tigi waɗi. Ko onon immini duuɓi hayre, yo yaw ko suudu. O ƴakka lan, o yutto kadi o ƴakka on. Mone ɓurata ɗo ɗum ɗo ko montu mone. Ye, wo dammi mon ɗi, ɗum yehi ƴakkani ɓe ɗum ɗo, naatiri to, yaltiri to, wo o aray, o ŋaaɓa ɗo, o ƴetta o. Hey, acciri ni. Ay, sa fuɗɗike wonde aɗa wawa bebediri baransandu. Na mere sembanɗa. Mi ombike. Na mi wolu, mi ombike. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E yo duuɓi hayre watti arde ka suudu an e ɓaawo an. An e duuɓi hayre jooɗo ɗo yewton ɗo. Ñallon ɗo. Waalon ka suudu ɗo. Nunnondiron ɗo. Waɗon ko faalaɗon wo nder ɗo. Loti son ha gayno. Duuɓi hayre ara hoota. Na andi ko on lanni feetude. La andi ko duuɓi hayre feeti kon, ko onon woni ɗin mutude ɗon. He. Laaɓanii lan noon an ñawo hiɗon kelondiri. Laaɓanii lan noon hiɗon wondi. Ee, ko to ŋaaɓoola. Hey, kono ɗum lannii lan ɓe. Awa mi tawi parce que yo ɓe ar ƴakkalan ko suudu ko min suusi ɗo. Anndi ɓe ƴakkalan ɗo yo yaade ƴakkonɓe ko. E ɗum no mettani on. Ɗum no mettani onon neeɓi on haalande ko min suusu ɗo. Ay, oɗo watti arde haa ko suudu ƴakkay. Feƴƴay ɗo. No gasa ɗe balɗe ko parcelle mo ngon ngo lotisata. Parcelle mo ngon ko ngarta o lotisa. Hara moƴƴino. Sira pakke. Sira pakke. Mi teddiniray taw. Mi teddiniray taw hoɗo ngo fappare mi wiya ɓe ko teddungal le maɓɓe. Min koto ŋaaɓoola. E duuɓi hayre. Alay jama yo teddungal mo meɗen ukkondirde. Eh, on ɓe, on lanni feetude. Mi wowlay. Mi feeta, mi wowlay. Ɗon. Ka hatta ɗon. Si mi nanti ɗon, mi fusa ka ɗon. On faami? Yo mi nantu ɗon. Mogo. Andi on accanta huccintide may ko suudu saako fitde. On ti ƴakki mango haa nandi e mangoje ɗen. Ndaare, hino miɗo wojjiri no mangoje ɗen wojjiri no. Hannde non, hannde non. Ma ɗum si niɓɓi e Abbilan non, abbilan. Ɓeyngu ma kelo. An moodi debbo ngalaa ka wowla. Min. Hee, andi. Tuma moodi ma watti kelagol. Awa min si mi yii duuɓi hayre mi waray mo. Teddungal jama o fof. Yo, teddungal mo nani. Min ɗi lamitinde, ɓay wallo lamen. Ye. Dari ɗon joginala. A wiyay lumbooɓe. Wota ardi littude goɗɗo. A wiyay lumbooɓe. Ande. Si jooni si ko mi feetuno, na miɗo waawi iiragol ɗo. Onon tigi walla warde goy. Hono walla warde. Ka on sutaaki. Ee, jiwo. On mi yiɗaa ɗum goy. Dari noon ɗon dogirde hoore. Ka ko mi kulli. Ee. Jiwo. Accu hakke, accu hakke nan. Jiwo. No jenti on goy haale ko fa. Ye, jiwo. E haale ko faalon ko mi ya. Min mi ronki goy. Ko ɗum waɗi? Ee. Arga. Ee. Wow. Mawɓe, iwo toon kapitiran ni nani. Ça va? Ee, jiwo ari. Ari, ari. A wiyay mo nene mum jooɗi tagi. He, accu mi manta taw. Si yewten. He, ko laba ko no laba. Ko dari ko no dari. Ko rawni ko no rawni. Ko waɗi ko kadi no waɗi. Wiya merci. Ha, ɗum ɗo ɗuuɗi. Wiya merci non. Haale tun jon ko faalɗon ko. Merci. Kono wiyan taw merci. Merci. Haale ko faalɗon ko. Mi anndi mi lannela, min miɗo hawji. Haale ko faalɗon ko mi yaha. Kono labaɓe ɓen fof no hawji. E ayla min kadi. He mawɓe o mouvement mon ɗo de ɗuuɗi. Weltare nde, weltare nden. Wo hattani ama ɗo o ko fiyota jama hutolan sina miɗo wowno amugol ɗo mi serkita, mi serkita, mi serkita ha yona ketti. Ari acce acce. Ene ko kawɗo ɗo wonɗa? Ɓawo ɗo mi woni. Ko honno wiyeteɗa? Min ko Sira mi wiyete. Mi annduno. Mi annduno. Tellement que Allah no arsikilan. Ɓe arano ko Sira Pakke. Mi yimɓe ɗen e fii waynondirgol. Allah hawrindini lan mi waali no mi hoyɗi. Kono sikkuɗan na daneejo, kono mi heɓi daneejo. Ɓe wi o, si a yanganike fii goɗɗum, ko ɗum ɓay mi hoyɗi ɗum. Kono ɓay mi heɓi jiyo daneejo, ko ɗum mi faalaako. Ko ɓawli e ko rawni yaadata. Kono si woni no ɓawli no ɗum anndi. E, kono noon kadi wota mi dullugoy. Kono noon, ay, ko moƴƴa, ko moƴƴa. Moƴƴa. Jiwo he. Menen ko hono ɗo ko min ɓe wiyata koto ŋaaɓoola. Koto honno? Koto ŋaaɓoola. Ŋaaɓoola? Ŋaaɓoola. Jooni noon, ɗo, sagataaɓe fof ina respecti mi ɗo. E, mawɓe fof kadi ina teddini mi ɗo. Ko ɗum waɗi si mi yii sonnaajo mo mi faala, mi wiyay mo miɗo faala mo jombude dewgal sunna e farilla. Jooni noon, ko ma yewte faamodira, ɓay ko ma faamodire. Allah addanta lan ma haa hewtina lan ɗo. Mi accita ma yaha, hara yewtaali faamondirɗen. Mi faala ya accu mi jombe.